weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngor rewayi worgo mayila gambi bafata dingiraya fallema kon waktu yoni hato ñoro kame jombuko hato masina ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal isa e yankoɓe windere ha tenteɓe Sénégal mbaɗi hejjoyre mumen hanki to poppuguen yoga e mabɓe giwi yoga e jokli leydi ndi kala toɓɓe mabɓe ɓurɗe mantinade ko haɓade ko fate banggue sukaɓe taweteɓe booli kam ene wondi e lebte e nder galleji kam e wiyeteɓe gorkati en to leydi Mauritanie heedanɓe gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni Mouhamed Wuld Abdullaahi hanki mbaɗi batu men gam wasde yonnude ko fate banggue ummitingol dossier ji gonnoɗo hoorejo leydi ndi faade e tribunal mo Nouakchott to leydi Mali koninkoɓe leydi ndi kolliti jooɓima kene foto wonde capantati go fittandu gañi kene wona nogas e jeeɗiɗo taw ko ɓen joguitiɓe armeji kono koninkoɓe fama mbasi hen koninkoɓe ɗiɗo taw koye lawol gosi faade gawo to leydi Guinée Conakry seppoji bannoɗi ñande gondu lewru ha suka élève biyetenoɗo ceerno Amadou Diallo wasi hen fittandu mum hande goski makko ɓandu makko fonno wirede dirtinama ha luskoji luggi mbawa waɗede hen kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire, Togo, Niger, Tchad, Cameroun, Nigeria ha faynma to Madagascar kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena woto jeeboɗen gande men woto jalkiten gande men woto nuskinen gande men wi ceerno Ousmane Faye. ceerno Ousmane Faye gorko mo ndulmaji dembe laaɓaɗo kele pokkite porñe kumpitiɗo keɓɗo ngal gandal e bamum ha woni gonga an kelɗoy jungo kelɗoy walabo kelɗoy koyngal kelɗoy birɗe kelɗoy keeci pokkitiɗo porñuɗo denkiɗo sa jokkudire ceerno Ousmane Faye joni keɓa cellal ma no hannirta ni ceerno Ousmane Faye holliti to banggue jokkere kele kame pokkitte porñe kala omo hattani omo jogui ngal gandal so wona on mawɗo jaaɗo ha dañi duuɓi 95 e ko fayi dow ɗon e ɗeɓa sattude seeɗa ceerno Ousmane Faye ne jogui sirluji goɗɗi kewɗi ɗi wiiɗa haale so wona tan ko fate banggue kele ceerno Ousmane Faye iwi to ndulmaji dembe ne tawi to Dakar laamorgo leydi Sénégal leegal bitengal Thiaroye saari ha to Tali Diallo ma taw ɗon station mawɗo sara ɗon isin ndokh sa yettima ɗon joni jiya ceerno Ousmane Faye sa yiɗi jokkodide ceerno Ousmane Faye mbatta ko 77 947 06 38 walla mbaɗa 77 454 38 61 musidɓe tedduɓe jokkere kele kaɓe pokkitte kala jokkodiren e ceerno Ousmane Faye dañen jaam joni gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en tokkorodinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako no kom haako wargani ala rewam ala effet a wulna ndiyam ma ha wula gitta seeɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teya ene safra joguiɗo AVC kono ne kadi cardiaque tension ɓandu jaaɗoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum neɗɗo ko fiiɗo koppi musoji koyɗe musoje jaaɗa ha jotti e koyɗe mum yahata juma yahata jama jokkata e ndama
jokkondira e gorel tayya mo nangata taare jogiiɗo caɗele muɗuma kono ne kadi ustoraɗo gorago fode sa jokkondire gorel tayya ma yiiten hoore maɗa ngam raɓɓitinade sa yeehi to site gorel tayya ma yiitoon kala ko gorel tayya safrata sito noon ko www.goreltayya.com sa yiɗi jokkodirde ɓen joguiɓe gorel tayya so tawi koto leydi France ɓeɗo mbawɗa wonde kala jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto leydi Congo jokkodirta koye Mamadou Gaya 00242 05 050 36 08 so tawi koto Mozambique ko Ibrahima Ba Pemba Kabo Delgado Alex mbatta ko plus 258 86 128 77 21 so tawi koto Afrique du Sud ko Ibrahima So 0027 82 74 67 672 so tawi koto États-Unis d'Amérique ko Abou So Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade gurela tayya. ceerno Djiby Sy ko safriyanke ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ne safar rafiji kewɗi ɗi jiida cirol rafiji rewɓe e rafiji worɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra rafiji jeenayyi fannu goɗɗo sa hutorima ɗum fodde sappo e jeenayi rafine yalta e maɗa omo jogui leɗɗe kadi ɗe o yiiti joni so tawi a hutorima ɗum fodde temedde rafine yalta e ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko piro koyɗi laaɓaɗo ƴewgal so tawi aɗa yiiɗi ƴewnede ko inde ma inde nene ma so tawi ko wonɓe Europe Amérique ko 10 000 francs woni ujunnaji ɗiɗi CFA so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie wonɓe leydi Mali e wonɓe leydi Sénégal mbiyen zone franc ɗum ko temedde nayyi mbuɗu woni 2000 francs CFA so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere walla carte crédit o haala ko woni e ɓernde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe ɗe o yiiti joni so tawi caɗele ma gorago ko to wawi yettade kala so fewnima hen payande tati ma yiito hoore maɗa ha ketta cagatagal maɗa ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wone so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde to gonɗa to mbawɗa wonde kala wayne de leɗɗe ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene tawe oɗo saaha joni to base makko jum numéro makko téléphone ko 78 163 24 82 so tawi ko WhatsApp makko ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne andini yimɓe kadi base mum tawateɗo to Nouakchott to legal netteka ko miñi ko ne wiye Alassane Sy tawateɗon numéro mum téléphone ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune omo jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji e bonnoji dabaruji ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen ɓe arsigaji men kippi ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde jeegom korse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar mon dulmaji demɓe to karallagal Weltare TV ha mbawni yebde nate mon ɓosoje to lore mon YouTube ko musidɗo mon a Seydou Abouba gartaten ko fate banggue caɗele carburant gam teskede ɓeydogol essence e nder leydi Sénégal jagorɗo pétrole woni Aissatou Sophie Gladi arti e hollirde ko jeeyi sababu ngol ɗon ɓeydogol caggal nde wonno litere goto kene fotto wonde temedere
e buuɗi capanɗe nayyi pawɗi buuɗi sappo e joyi oɗo saaha mo gondena kene fotto wonde temedere e sappo e joyi mbuuɗu woni ko ɓeydi jafuɗon no gasa pawɗo buuɗi sappo e joyi woni ko pawɗi koni ko pawi hen oɗo saha teskama kene fotto wonde temedere capanɗe jeetati e buuɗi jeenayyi woni ko jarata ko fate banggue essence e nder leydi Sénégal ɗum foof noon jeeyi sababu ko fate banggue caɗele duumiɗe toon to Ukraine saabi ha kene wiye oɗo saha kala ko fate carburant kame ñamde kala e gueɗe patuɗe wone gueɗe kala koko ɓeydi e nder leydi ndi mawɗo leydi Sénégal Macky Sall caggal nde o iwi toon to Russie wayaɓani toon to Ghana gam tawtorede jonde CEDEAO ko fate banggue jonde mabɓe nde ɓe mbanno ñande nayyi ndiɗo hen lewru ndu gonɗen woni aseɗa ha jawtuɗo hen o caggal nde o huccodiri yogay jaydi yankoɓe o holliti ɓoyata ɗo tan e dumuna garaw maw rutto maw yaha toon to Ukraine to keefa maw joɗodo e nanɗo makko hoorejo leydi Ukraine ɓe mbawa yewtidde ko fate banggue caɗele teskade hakkude Russie kame Ukraine ɗum ko caggal nde o joɗodi e nanɗo makko mawɗo leydi Russie ñalawma hande o ko ñalawma wonande Pentecôte ɗum noon ko Isa yankoɓe jeeyi oɗo hen julde ɗo julde ko fate banggue poppugen eɗen gandi kala hitande wonande Isa yankoɓe Sénégal ne kewi wadde toon hijjore mumen hikka noon wattiɓe temedere capantati e nayyi lawol koɓe juɓɓinta ɗiɗo hen ñalɗi woɓe juɓɓinta wonande ngolɗo hen juurogol toon to poppuguel koɓe inniri wonande poppuguel ko fate banggue pèlerinage marial e kala hittande hikka noon wonande évêque mo Thiès André Gueye suuti ko toɓɓe tati ɓurɗe mantinade ɗe o holliti ɗeɗo hen toɓɓe ko toɓɓe poɗɗe haalede e kala saaha ko fate banggue haɓade wonde gorkati kononne kadi sukaɓe accede booli tan ngala jinnaɓe ngala nehoɓe ngala toppittoɓe ene gasa ɗum wona caɗele wonande leydi ndi e ko fate banggue lebte batteɗe e sukaɓe rewɓe kame rewɓe e nder galleji ha e ko fate banggue viol kala ɗen gueɗe kono kadi toɓɓe kewɗe ɗe ɓe ɓuuri sudde ko yidde yiɗodirde saabu Allah nanggodirde addude jaam e nder galleji ɗi fewnude gurdam ɗam soggude ɓerɗe faade jomiraɗo o hanki noon hewɓe yarunoɓe koyɗe maɓe gon ujunnaje jeenayo e temedde jeenayo e capanɗe tato kamɓe kala ɓe giwi koye nder leydi Sénégal woni hen giwi koto Ziguinchor ɓe giwi koto Kolda ɓeɓe Dakar woni hen giwi ko Tambacounda ɓe giwi ko Thiès Dakar kamɓe kala ɓe kawriti toon hakkude 16h 17h ha 18h sifti ɗon kala hittande sukaɓe hewɓe welata ɗumen ko yarude koyɗe iwde e nokkuji ɗi poti iwde ɗi kala ha yetto toon to Poppuguena ɗo ɓe mbaɗata hijjore mabɓe ha joni koye Sénégal keddoɗen gartoɗen ko fate banggue hofgo juuɗe enseignant ɗum ko caggal nde ɓe kofno juuɗe mabɓe kene fotto wonde yontere kene wona yontere ɓe kolliti oɗo saaha ɓe jowi goɗono hofgo gam fuɗɗitade golle mabɓe jeyno sababu noon hofgo mabɓe ko yurnitade sifande nogas e jeegom lewru février hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi nder ndeɗo hen hittande nandiral hakkude mabɓe laamu leydi Sénégal G7 nden fedde ɓe kolliti ñalawma janggo jeeɗiɗi juin ndu lewru ko nden ɓe puɗɗito jangde e nder leydi ndi gam hooladeɓe laamu ngu ma ɗofto ko fati e banggue koɓe kaldi ko kala tiwa wona caggal cummusɗo bannoɗo to hôpital Mam Abdullaahi Saar Malik on hôpital ha jeeyi sababu noon nguɗon cuuma yoɓi kene fotto wonde sappo e goho fittandu wonande tiggu jibinaɗo tawetenoɗo e nder oɗon saala mo pédiatrie ko wona ɗum ko wi ambassadeur mo union européen union ambassadeur mo émirat arabe uni taweteɗo Dakar jafuɗon biteɗo Ali Al Harbi wo holliti wonande émirat arabe uni neldi ballal payidingal no fewi faade e oɗon hôpital guila e Lecce ha e matériel uji kala kame médica wallidde wonande oɗon hôpital
teskede ha hande nguyka ene teska e nder leydi Sénégal kala ñalawma garɗo ene ɓuura feeñje wiiɓe maɓe gonno gas e joyo gujjo wonnoɓe oto mo hinde pick-up goto kamen ngaari e demal clinique to Louga ɓe battindi ko nadde nder clinique to ɓe pi gardien o tan ha watilarde ɗo gotel ɓe battindi kadi nangude on cafrowo ɓe nawi toon som halis jonɗo no feewi mo happu mum mo tan mum andaka taw kono noon ko fati banggue caméra surveillance holliri kamɓe kala no ɓe natire oɗon clinique kono noon koɓe buumiɓe a jeese mabɓe ne waɗi worɓe kam e rewɓe kala Sénégal ene miijo joƴƴinoyde ɗereji mum beele jee e ɗin candidat ji ƴamoɓe yuɓɓinde ko fate banggue kawguel coupe Afrique des nations hitande ujunaji ɗe nogas e jeeɗiɗi ɗum ko caggal Côte d'Ivoire hitande ujunaji ɗe nogas e tati kame Guinée a Conakry hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi Sénégal ne yiiɗi wonde ƴamowo ngam yuɓɓinde ɗum e leydi mum hitande ujunaji ɗe nogas e jeeɗiɗi Sénégal wayriti yuɓɓinde coupe d'Afrique ko gila tan hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi o saaha noon Maroc kañumne joƴƴini ɗereji mum Tanzanie a Zambie kame Botswana ha fayenma wondi e leydi goddi woni Namibie to Sénégal keddana joni fate banggue landaji lundo ha tenti noon yeewi askan wi gila tan liste mabɓe jaɓaka par conseil constitutionnel leydi Sénégal ɓe kolliti ñalawma ɓaawo janggo alarba mambat seppo wulgo diaw gam faddade mawɗo leydi ndi ko maire to yidde wadde 3e mandat yaltiɗin konngol nan ko Barthélémy Dia o yaltinɗin konngol nan ko gila ton to Paris to wonno to ndar gueƴɗande maayo woni Saint-Louis caggal majjugol suka debbo biyetenoɗo Zeynabou Ka Diallo ha ɓandu mum yiita ene wasi fittanu mum teskama ñande aled hanki sanga 5 heures subaka oɗo hen debbo biyeteɗo Dieynaba Sané kañumne ko étudiant janggowo toon tudduɗal ngal gasto Berzin guilnde noon yiyaka haɗo tentel fum koko ñifi hewɓe hen kollitino wayano ko juuloyde to jamamo campus o woni hen kolliti ko ndiyam o ƴeewoyno ko wonde kala no jaynide holliri haɗo o suwa taw yiitede kabruji men nawaten ko toon to Madina Gounass wonande suudu safar ndo Madina Gounass teskama caɗele to banggue mahdi ndi ma en ketto en musidɗo meɗen Amadou Samba Lo to Madina Gounass. ngal jargal kalfinagal cellal e nder leydi Sénégal neliɗo ne laaɓi e nder wuttudungo Madina Gounass ngam ƴewtade on centre de santé mo Madina Gounass caggal noon nandeɓe kamɓe laamu goytali wonande on centre de santé o won caɗele seeɗa woni hen to banggue made ndi Alaji Baro maire commune mo Madina Gounass. ko woni sababu garal men ɗo ko jaɓɓade hoɓɓe ummoriɓe to banggue laamu ngu e hoore muɗum ministére kalfinaɗo ko fate cellal o neliɗo suka muɗum arde ƴewde hôpital o walla mbiya centre de santé o nde wonno ɓe jettinama ɓe nanti goywali ko abbiti e centre de santé o waɗi joni duuɓi ɗiɗi ko préfet umminno koyngal e yimɓe ɓe ganduɗa ko sirtuɓe keeride to banggue karallagal anduɓe bâtiment e anduɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo kamɓe fof ɓe gaari ɗo ɓe mbaɗi visite koɓe mbiyata ko commission de protection civile et de sécurité kamɓe fof ɓe gaari ɓe ƴeewi aywa ɓe bindi rapport o yeehi aywa ko ɓooyani ko kadi e jokkodiral président e ɓeskuji ɗi kadi ɓe ñaaguima en yen kaal dendagal goƴaji meɗen e nder goƴaji men ne ɓuuri hittude hen ko centre de santé o no siforini e kulhuli makko ɗo darani ɓesgu nguɗo o wawa dartade en même temps kadi no wayni ina hulɓini liggade saabu ne hulɓini no wayni ɗum waɗi ɓe neli ɗo haralleɓe mabɓe kadi lawol gongol laamu ngu kadi neli yimɓe muɗum yo gar hankkantine ƴeewa ko foti heɓitade hen ko holno heɓitorto hanki ɓe garino ɗo ɓe ganduɗa ko commission de protection civile et de sécurité gartiɗo lawol gongol ɓe batti hono koɓe mbanno ko ɓe kalti hono koɓe kalno ko holɗum hankkadi centre de santé o fayi ko so raynaki ko uddede saabu gollorade hen ni sirani e mbiɓe noon gonga e uddede nan ɗon en mbawa wiide haralleɓe so tawi jii danger ene paye yimɓe eɗen kaɗa ɗum kono kadi yoɓe miijo so tawi uddama holno ɗum wayata e ɓesgu ngu holto ɓesgu ngu ɗumen hande noon Allah addi kisa eywa nelaɗo laamu ngu ari ɗo ƴewde holno ɗum waɗete enen e mabɓe foof gonɗen ko e janggude hol no keɓitortoɗen ha danger o wawa waɗede écarté en même temps tawa kadi yimɓeɓe kattaki golle ɗe ganduɗa ko fate safu hakkude teɓɓitade e seɓɓitade heɓɓitade ina heeƴa ɗon ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓe fulɓe andu diine ma.
Amadou Sambalo ɓayde heɓɓitade ene heƴa ɗon mbiyen tan enen kala keɓɓituɗen cuuɗi men safroji ɗi nde tawno cuuɗi koɗi nayiji no fewi araten kadi ko yimɓe yiɗɓe safrede ɗum noon moni kala yo yurnito suudu safara wondu e diwan mum guila tan caɗele mbadde heddo kadi haalulaji enen jokka jeheten koto Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Isaga Kebe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Sar Abdullaahi Saar a salminama juurama kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor. Eɗen gandi ɗeɗo balɗe fof eɗen kalano haala kaju o, eɗen kalano hakkude opérateur économie en ɓe e laamu ngu. Ina wayno ɓe donki hawrude e prix o tuggandema ñande aljuma fewde joni autoji ɗi ko baɗɗi grève addude kukuto e ladde addude ɗo e wuro ngo. Eɓe kofi juuɗe maɓɓe. Ina wayno joni noon liggotonoɓe ɗon ɓe kamɓe ne eɓe goni e tampere nde wonno soɓe pinino jaltingol ngol fodde tono sakuji nogas jaltina yaltinde tan e nder huɓere nde e damal ngal ko 3 tono yoɓeteno. So aɗa nattino kikiɗe 3 debbo fof kañum woni ñooto saako o, so tawi liirama ƴetta mbatta e saako o ñoota saako fof ko 30 dañannoɗa 30 muuɗu. Kamɓe fof eɓene jooɗi ɗeɗo balɗe hay goto mabɓe liggaki ɓe gullitima laamu ngu noon yo waw feere ƴeewa feere beele ina wawa hawrde opératif économie en ɓe mbawa jokkude golɗe mabɓe. Tamba Kumba e réseau Sédhiou musiba de ine kewi toon. Suka goto gorko ina yara duuɓi 18 omo wari ba makko hanki. Joni noon ɓe mbi kanko de haqqilo ko ustiɗo ina wayno kadi o yuwi nena makko o yuwi bandi ko debbo. Baba o kam o hirsu ɗum tan ɗo lelino ɗo ha laaɓi. Kolda ɓe ndeni gullitima mbi ɗeɗo balɗe guleki ina fawusini toon ina heewi guleki no fewi wuyɓe ne kewi. Wujjoɓe jawɗele mabɓe e wujjoɓe jakartaji e dennagal nde wonno ɓe mbalal ko boowal cuuɗi ɗi cokotako ɗum no ɓe gullitima laamu ngu yo wawa walludeɓe sécurité wawa joganadeɓe e ɓeɗo wuyɓe beele eɓe mbawa jaggede ko ɓuuri yawde e yaccade. Ziguinchor naɓe ina wayno ñande aljuma nde ko ɓuuri hen hewde kamɓe catholique en ɓe ummima ɗo yinna fewde to e Popenguine. Popenguine o woni ko e nder Mbour. Joni noon koɓe jeehi toon hajjoyde hajju mabɓe ina wayno eɓe kewi mabɓe gona hawtude 250 neɗɗo. Ɗum noon koye ñalawmaji mawnide kamɓe diine mabɓe l'islam. Weltare TV musidɗo mon Ahmad Isaga Keɓe gorko mo Mbotto jokkodirde e radio Zig FM hokka kabaruji fewde e Weltare TV. Sar Abdullaahi Saar yo Allah hokkede walde jaam. amina ya rabbal alamina. Amadou Isaga Kebe teskede oɗo saaha mo gonɗen guyka kani heewi no fewi no fewi e nder leydi ndi e ko taari ɗum kala eɗen mbiya tan moni kala bawɗo foof yo rento no moƴƴi. Sen giwi to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie. To leydi Mauritanie wonande heedanɓe Aziz heedanɓe gonnoɗo horejo leydi ndi ɓe mbaɗi haalande mabɓe kikiɗe hanki o gam hollirde ɓe wonande oɗo saaha mo gonɗen dosiyeji gummitinaɗi taw kadi ganduɗa ummitin ɗum ko on ngal cetal tambingal ko fate banggue leskoji taw ganduɗa ko dirtingol ngaalu leydi ndi tuma ɗum ko gonnoɗo horejo leydi ndi kame yaadi ɗum kala ha noddita aljuma jawtuɗo hen o to tribunal mo Nouakchott ɓe kolliti ɗen gueɗe kala gona gueɗe juɓɓuɗe tene kadi dossier ji kollaɗi kala ala hen kala dossier pawiɗo e lawol leydi Mauritanie mawnini hanki wonande ñalawma taaridi haɓade ko fate banggue yoro teddinde taaridi nde tawno taaridi kam jogui men so tawi taaridi natti laatade tan natti fewde gueɗe men kala natti fewde ɗum jeeyi sababu noon koolaɗo kuuɓal jagorɗo taaridi woni mbiɗeɗo Saddafi wuldu Sidi Mouhammed waɗi hanki haalande mum fawi ɗum noon koye dow lerɗe leɗɗe lorde leɗɗe e yurnitade kala kene moƴƴina taaridi kene bonna ɗum kala riwte ha laaɓa
e nder moƴƴere nden taaridi jaaɗen to wuro Ali Guelel ceerno Ibrahima Diak remi yanke ngana lorowo leɗɗe ma en ketto ko yewti ko fati banggue leɗɗe taw yewtidi koye sohna Asma'u Ba. eranga ko yimɓeɓe yoɓe garɓe tinno wonko tañiraɓe mabɓe ligguiriɓe koɓe mbawa ligginade koye mabɓe enen mbawa ligginade ɗum koye men saabi leyɗele tawɗen ɗe foof tañiraɓe men jeeyi wadde enen tañiraɓe men ligguini men en leydi enenne yo wonko mbaɗɗen e leydi ndi ko soɓi ɓesnumen ari daña ko huttiri kañum dañi sukaɓe mbatema mbaɗa ɗum saabu mbiyata ko ɗum tawi tan ko leydi mbete leydi ko tan leydi wonata won gueɗe ko neɗɗo moftat tan ene ara ndewa moftude ha maya nawa taw yibbande ganda kono woni ko heewi ko neɗɗo anda kadi ko ndewa moftude ha maya taw nawa wonno namnetake sa namnaka hunde tan a andinta hunde hoorema sa naati toon nde wonata soganda car ka yiiɗi yaltude te tawno wawa fofto haɗa ɗum fofde ko pour ha dañande woni guerfas jaaɓi saɗa guerfa jaaɓi saɗa guerfa ɗum joni sa taƴiɗo a addi dukki a namni hen lowotaki hen mbusuji sa ni hen mbusuji leggal ngal yiyata hen ñawanne nde yiyata hen ɓiiɗa ɗum ha tiiɗo tani hen had leggal ngal gadda ngal had ngal yoorde yiyata hen piiɗa ɗum ha tiiɗo a panda balɗe 15 so tawi jogori jagguji a tawa toɓɓi tagi ɗum ko wonno hanki ko natti wodde hanki wonno ko liɗɗi ha keewi gawɗo fof ne hirto hen ene daña hirande kono sa jaggi meccal accima tan ɓoya accat ɗum jiiloɗa goɗɗum saabu sa awi a dañani a balɗe 4 5 barmen hippi a woppat jiiloɗa goɗɗum uddoji uddu waɗango joni uddu waɗango joni haɗi men ko ilam ɗum haɗi min liɓ ummotono ko woɗɗi ina ara ina jibina ina ara ina jibina ha yetto men kono so tawi ummotono ɓe jibinto jibinani arani ko wonno ko tan woodi so ɓoyi gasat so gasi noon en memboto eyyi ɗum kam ina jeeya ko haɗi men lidde so ɗum ɓenni ina waɗi kadi façon awa hay so tawi liɗɗi godani gona awa kadi bonani hen ina woodi garaji biyeteɗi cas garaji biyeteɗi cas enen bonna ko fate banggue taaridi ndiyam taaridi ladde e taaridi men kala o saa ko enen mbawi artirde ɗum wi Ibrahima Diako toon to wuuro Ali Guelela kabruji men e ɗemngal pulaar keddoren ha joni koto leydi Mauritanie garten koye gouvernement Mauritanie waɗi ñalawma ngam yurnitade ko fate banggue ɓen sukaɓe taw ganduɗa ko jibinaɓe no ɓe jibinira ni ene gasa taw ko wiyete malformation to banggue cardiologue ɗum noon ma waɗi hen ñalɗi mawɗi no fewi ɗin ñalɗi noon koye ballodiral yogay pelle ha tenti wi jagorɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie joom suudu hoorejo leydi Mauritanie ma yuɓɓin hen ñalɗi mawɗi no fewi beele ɓen sukaɓe mbawa yurnitede safaro men tuggat tan ko ñande 15 nduɗo hen lewru ha nogas e jeenayyi ndu lewru ndu gonɗen ha sifande nandirala taw ganduɗa ko boña banque islamique de développement nden sifande noon waɗi ɗum ko jagorɗo finance kame gardiɗo oɗon boña kene tolno e 66 millions ko préje dollar hen 16 fayi koye hen 16 fayi koye hen 16 fayi koye cuuɗi safara guila tan ñantude ɗum sodde matériel uji timmuɗi ko heddi ko noon fayi koye kuɓɓama leydi ndi ko fate banggue électricité ha tenti kadi wallide Somelec ha wawa darnude koyɗe ɗum ko caggal e rango gardiɗo Somelec hollirde ɗo tan e balɗe ya tawɓe jogorani dañde caɗele ko fati e banggue carburant ha joni koto Mauritanie keddorɗen gouvernement Mauritanie holliti ma yaltin caɗele ko fate banggue ɗen caɗele ko fate banggue wuuro wiyetengo atar kame adrar kala ma yalte ɗom ka haalaɓa gam teskede ɗom kane toon wi jagorɗo ndiyam Sidi Mohamed holliti ɗum sifande nde laamu leydi Mauritanie yaltini kene fotto wonde 117 millions ko préje uguya gam wallide nokku o ha wawa dañde ndiyam timmuɗama sandikaji wonande jangguinoɓe tawiteɓe to Nouadhibou kame jangguinoɓe kala kolliti hanki metti mumen no fewi ɓe erima jagorɗo tambiɗo jangde o nde wawata oɗo saaha yurnitade caɗele guila tan e lebte ha e gueɗe ɗe pewani fawete kala saaha
ɓen jannginoɓe taw kadi koye nder duɗe janngirɗe ɗe ɓe kolliti so tawi kay woni laamu ngu yurnitaki ɗum kamɓene koɓe waɗoɓe hen kala koɓe mbawi wadde hen jagorɗo pétrole mo leydi Algérie waɗi jillu mum altina hande o jillu balɗe ɗiɗi altina e talata taw kadi ngun jillu ko jillu kaldigal hakkude makko e nando makko jagorɗo mo pétrole leydi Mauritanie woni kanko on Algérie najo biyeteɗo Mohamed Rakba gon jillu ko yewtidde laamu leydi Mauritanie ko fate banggue jokkodiral hakkude leyɗel ɗiɗe ha tenti ko fate banggue énergie hakkude leyɗel ɗiɗe hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Qazwani hanki holliti weltare mum mawde no fewi faade almourabituna woni fettiyankoɓe balɓe leydi Mauritanie ɗum ko caggal nde mbawi folde leydi Soudan saaha kuccam mabɓe ko leydi Gabon sen gewi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali kene wona joni jonte ɗiɗi worɓe joguitiɓe armeji ko kañumen jooki wuuro wiyetengo nokkura noon ene tawe lawol Douenza ɓe koliti kene wona 15 kara kame camion ngaji carsuɗi marchandise ne wonde ɗin karuji baɗɗi yimɓe koyla kay goni koye jimadi ɓen wi ɗin ko goni ko biteɗo Amadou olon gome taweteɗo to Douenza ɓe erima laamu ngu nde ɓurta wawde faabade ɓen juukiɓe toon ko ɓuuri yawde e yaccade armée leydi Mali holliti yoɓima kene fotto wonde 31 fittandu ɓen joguitiɓe armée ji nottirtoɓe terroriste en kene fotto wonde nogas en jeeɗiɗo e mabɓe ɓe gañi ɗumen ene hen chef de groupe armée o taw gadda ko ona joguitiɗo armée ji ɗiɗon won hen moɓe elmini ɓe jooɓi fittandu mum kene wona 3 kiloji tati nokku biyeteɗo Douenza ne tawe hakkude gosi kame gawo otoji ɗiɗi noon duppama hen kene fotto wonde motoje dogas dañi duppeɗe hen koñinkoɓe ɗiɗo ɓe leydi Mali fama mbasi hen pittali mumena jonde CEDEAO to leydi Ghana jonde nde arti ko fate banggue leydi Mali kame embargo mo waɗa o ko noon kadi leydi Guinée ko fate banggue 56 lewru nde ɓe jiiɗi ardade leydi ndi ko noon kadi Burkina Faso ko noon kene wona duuɓi tati koɓe jiiɗi ardade leydi ndi ko fate banggue on batu hakkude mum ɓen CEDEAO hakkude lamɓe CEDEAO jooɗi ɓe ala kala koɓe kaali haydara ko fate banggue leydi Mali kono ne ɗaminino ene gasa leydi Mali oɗo embargo bonɗo baɗaɗo dow mum ma itte ha laaɓa kono noon ɓe dokkodiri aadi 3 lewru fandu so jomiraɗo haaji ne gasa ɗo e nden gueɗe kewɗe ma dañ toɓɓe kewɗe kaalaɗe hena to leydi Mali keddorena joni laafaji mbulaji ɗiɗi ɗe ministre loni mbasi pittali mumen kamɓe noon koɓe Égypte naɓe taweteɓe nder leydi Mali ne wonde koninkoɓe ɗiɗo ɓe leydi Mali nden fiyande noon waɗi koye engine goto woni pittol pettoje ko werla mabɓe yaɓɓi hen haɓe mbasi hen pittali mabɓe to leydi Mali keddorɗen kuli koro faabama toon tiggoyel jibinagel ɗon ɗum ko hanki sanga minuit 30 minutes debbo goto dafaɗo haqille caggal ko cowide o jibini ngel ɓinguel wacci ɗum ɗo jibini e dow bolol hawre noon won yiiɓe ɗum ɗon e ɗon noddi sapeur pompier ɓen mbawi faabade ngel ɗon ne tawe to suudu safa ndu koli koro hollitama ko ngela dewel kono kadi engel selli a ngela e jaam to Guinée Conakry ceerno Amadou Diallo woni inde makko ko élève janggannoɗo ñande goo nduɗo henna lewru ko ñande hende hollira wonande ko fate banggue carburant koko ɓeydi e nder leydi ndi seppoji bannoɗi ɗi komo hen jeyno ha ganduɗa ko kural itti fittandu makko gila Alpha Condé iwi e lefol laamu folla guila nden seppoji mbaɗani ko ngol woni seppoji wadde kadi ko ngol woni kural yoɓade fittandu e laamu colonel Mamadi Doumbouya hande wonande diɗɗal landaji lundo FNDC kollinno ma mbiroymo to guenale Hamdallahi ko wona ɗum ko noon e nandiral hakkude ndeɗon fedde ene wonde jinnaɓe oɗon sukaɓe dirtini birgol makko hande ha procureur wawa wadde hen lelawal caggal kayde yiita wonande kural jooɓingal fittandu makko beele baɗɗo ngal baɗalo wawa fawede junggo rewne lawola haade makko wirede ko wona ɗum ko noon jonde ko fate banggue CEDEAO to Ghana leydi Guinée à travers jagorɗo muɗum woni Mari Sanda Kouyaté jagorɗo hakkude leyɗele holliti weltare mum faade CEDEAO
caggal kay nde ɗo henna jonde Guinée kañumne yowaka hono no leydi Mali yewi ra ni henna sen gewi to leydi Guinée koto Niger Mohamed Issoufou gonnoɗo hoorejo leydi Niger toɗɗama yo won dogowo koyɗe jama to Burkina Faso hakkunde dawriyankoɓe leydi ndi beele jaam duumiɗo no wawa arde leydi ndi to banggue dawrugol leydi ndi sen gewi to Niger to leydi Côte d'Ivoire ruttude teddungal Alassane Dramani Ouattara jeeyi sababu kene fotto wonde 80 ujunere neɗɗo moɓodiri ɗum noon ko ñande aset jewtuɗo henno kikiɗe to nokku maɓe iniri place Jean Paul II to Yamoussoukro ɓe noon woni golle maɓɓe ko remde ko fate banggue cacao ko watte café kame sokkola kala e tawtorede hoorejo jaggoɗe leydi ndi woni Patrick Assi ñande hen noon Sidiki Diaba Sidiki Diabate nalanke malinajo jimowo ngana keptinaɗo suuti toon konnguɗi mum caggal nde rokka micro nde yimi hewɓe goni koye yande ɓe ne tarloɓe ne cinña ko ɗon o ɓenini message mawɗo no feewi e yeeso kene wona ujunnaje jeetato capanɗe jeetato neɗɗo ngam hollirde yiddemo o saaha mo gonɗen ko leydi Mali nde seera tawi oɗo henna embargo bonɗo mo ganduɗa nawruɗo faggudu leydi ndi caggal ngon erago noon o faani ɗum koye hoore jaggoɗe leydi ndi kam ene wondi e Alassane Dramani Ouattara tottogo ko film kawniɗo kam waɗi to jeere nde Lome nde ɓe innita nde ɓe innita Adwalta nden jeere nde Lome ko gorko jeyaɗo to leydi Tchad nottortoɗo Ousmane Aboubacry kam tigui yani e police goto kam e gendarme goto poste jeere nde wo dañi noon fiide gendarme o laaɓi kamen on nde police o gendarme o noon wasi hen fittandu muɗum ko wala ɗum ko police o gañi men gañande musefe caggal ndew bifti fetel oɗon gendarme o huccite jeere nde gam yidde fellude hawre noon yeeyoɓe hewɓe taweteɓe ɗon mbawi tigui teɓademo kanko noon ko ɗon e jeere he wo yeeyenno ko fiɗɗu ɓorna ko wiyete fugga diaye walla mbiyen muttuki ɗum woni ko yeeyannoɗo sawmo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe to leydi Tchad ɓen seppunoɓe e lewru maydiɗo hen ndu taw ganduɗa ko jeeyaɓe e fedde wiitede wakkitama ɓen seppunoɓe jeegomo e mabɓe ñawama subaka hande ale ɗo ñawre mabɓe yani maɓe lelo duuɓi ɗiɗi e kasso maɓe jobgoto maɓe kala ujunnaje nogas kono kadi koɓe bonni ko guila station e goɗɗum kala amande ngam ruttude ɗum kala ma wonoya milliard uji ɗiɗi e koppereje franc CFA woni ko ñawa e mabɓe Tchad leydi Tchad Mohamed Idrissa Déby Itno haɗi kala kene wiye gasri kanŋe hakkude mabɓe leydi Libi ɗum noon ne tawe e nder leydi Tchad ha ganduɗa haare musde waɗi toon kene wona temedde yimɓe mbasi toon pittali men kene wona 50 kilométre hakkude mum e Libi nokku biyeteɗo Kuri ha ganduɗa yimɓe heeɓe mbasi toon pittali men ñalawma hande o armeji kewɗi nelama toon gam riwde ɗen cannaɓe e hoɓɓe taweteɓe toon kala to leydi Cameroun ko accident mosto waɗi toon ha yooɓi pittali joyi e lawola taw ganduɗa ko lawola ngolɓe innita RN3 e diya ɗum nan ko camion citerne mawɗo kam moññi otiyel tokosel yaadi hen kadi duppande jeygue kamɓe kala ɓe jaltina koɓe kooñi e nder ngel ɗon otoyela Burkina Faso lieutenant colonel Yves Didier holliti ɓe jooɓima pittali wonande ɓe nanggui gayi ɗiɗi mawɗi taw ko yuɓɓinannoɓe jangoji mawɗi no feewi hen goto wiyete ko Tidjane Djibrila diko on noon waɗa noon jangoji mum koye diwan Djibo e nokku biyeteɗo Bourzanga goɗɗo wiyete ko Sangare Demba on noon waɗa noon jangoji mum ko nokku biyeteɗo Muhini ɗin nokkuji kala ɓe kolliti ɓe nanggui ɗiɗon gandiji ɗiɗi mawɗi ko muusi ko hamni ɗum waɗi ko waɗi Nigéria jamma beɗoɗo henno caggal kay ɓen Issa iyankoɓe wonnoɓe église mumen ene juula ko ɗon worɓe joguitiɓe armeji naate oɗon église ne tawe e nder état mo Ondo sud-ouest leydi Nigéria ɓe cokke mabɓe ko Kure ɓe jooɓi toon pittaɗi nogas e goho no wiiri jayno nde holliti ko 50 neɗɗo tawa ene maayi e ndeɗo hen fiyande Mohamed Buhari holliti neldi duwaw tene kadi loskoji luggi yo mbaɗe hen yo nani nguɗo hen jangu wangu e nder oɗo hen église to Madagascar capital mum Malgasa oɗo saaha jinnaɓe ko hulɓe ko fayɓe caggal biftogol sukaɓe rewɓe kala saaha e nder tan mayirɗe lewru me kene fotta wonde sukaɓe jeetata taw ko sukaɓe rewɓe
hakkunde jaarowo duuɓi 15 duuɓi nogas e jeegom ɓe goni bifteteɓe e kala saha caggal mum joomum yiite ne yarna drog ha mandili gueɗe kewɗe ɗe aada yarani ene waɗa e muɗuma kona ɗum kono laamu ngu malgas waɗi dental police ngal mixi gam yidde haɓade goɗo henna phénomène wongo e layde e nder leydi ndi Europe yiiɗi ko tournude haaqillaji mum iwata Russie fata toon to Émirats Arabes Unis wi Italie yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko wattude ƴogoyde pétrole walla ni gaz toon to Émirats Arabes Unis to Irak occidentaux ji ɗiɗi jangganoɓe ñawore mabɓe yani subaka hande o koɓe Europe naɓe hen goto jeeya koto britannique goɗɗo koto Allemagne najo noon ɗaccitama britannique najo mo duuɓi 6 ñawama duuɓi 15 kaso gam teskede ene waɗa trafic ko fate banggue pétrole e nder leydi ndi walla mbiyena ko fate banggue pétrole e nder leydi Irak États-Unis de Amérique kala saha ko fisiyata woni jogotoɗo armée fella kan woni ko felli to Philadelphia ɗum noon ko heccenki ha yooɓi pittali yimɓe tato 11 neɗɗo gañima hen wi mawɗo leydi ndi oɗo saha foti ko yurnitede jeygol armée foti ko dartade Bangladesh kene wona 49 neɗɗo mbasi toon pittali men 300 gañi hen ɗum ko cummusɗo baɗɗo fettande taw koye dépôt conteneur uji chimique woni ko fetti e nder leydi ndi toon to Bangladesh musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jam yo jaam Allah hiranena